Ko suudu du ko pular halite. The remote. Ko jaja Aisatu. What does that mean? Jaja ko fisi juo hino hechuma inamo jaja. Stai ko gorko inamo koto. We don't do that at my house. Kasudu doka de ko pular halite. Okay. Inno awa. Awa. Hey, thank you, Nan. Hey, go put on your shoes. Ko pular halite gago. Sorry. Kajet, you want that party, man? Kon noy. Ah, ça va, ça va. Thank you for babysitter. Kon mino majori fi pularo. Thank you for babysitter. Fi ko pula. Ko inno ajarama. Ajaram. What's on you know? Asanja lande. Kono. Nane minani doka jatuna ina. Aisatu. O jammiti oya. Nandi non Aisatu no heccimu. Oh, okay. Onon koto e jaja dun ala ko monton. Yeah, I know, parce que koi nandi mene faida be ala be wonder, Fulbe mot ya ko American be body won't do this, so want to give faida ye taki be fi o jaja e koto. Min di ko Mahmoud be intal. Mahmudu? E ke on wat famille da do ko fatun. Ko a koto mabbe. Andi jaja e koto dun ko teddugal non enen Fulbe. Ɗum ɗon la ngandi kono a tigi ɗa andi ka wonde ɗo yimɓe ɓe wondi ɓe ganda sila ɗi piiji so kono an hiɗa andi ko an ɓe wondi kayne mum kono min mi ala o tan min lan okipi andi na an tun okipi ka aduna ɗon again mi adduɓe ga joni gasi ette pawle monɗe yo thank you hey put on your shoes c'est pas possible min na oya ɗo joni yoɓe haalo pulara ka suuɗo ɗo o ara ɗo ina put on your shoes. You ready? All right, let's go. Come on.